O riiwat kañum waddata e Demba Ba. Jibi Ñaŋ Demba Ba. Ɓuuɓni en gite mon. Heddi noon, mbiɗen ko banndiraaɓe, si ɗum Allah jaaraama, on jaaraama. Ene wayno golle ɗe ngari haa keɓi ɗo henne. Mbeɗa sikki denndaangal banndiraaɓe sehnaaɓe, oɗon fof on njiiri gite mooɗon ɗiɗo sippirooji mbaɗi ɗo henne e Nouadhibou. Tawi wonno sababu o ko fedde men, fedde Sidim, ɗo e leegal Kansa ɗo, denndaangal sippitirteeɓe Yaaye Boose, kañum en fof ngari ɗo, mbaɗi fodde mumen. Tawi noon ko e yeeso gardiiɗo fedde huftidinde pelle sippirooji e pinal fedde woni ɗo e Nouadhibou. Tawi ɗum ko mbiɗen ko hono Souleymane Mamoudou Thioub e gardiiɗo fedde sippirooji e pinal fedde woni ɗo e Nouadhibou, hono Gaye Hammadi e denndaangal e ardiiɓe pelle ɗe, e kamɓe kala ɓe tawtoraama geɗe ɗe no yooɗirta ni. Ɗum noon tan ene wayno golle ɗe njaari no yooɗirta ni, ene haanirta ni. Eɗen mbiya tan wonde Allah jaaraama, on njaaraama.